sabe tedube heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international on mbiyama jaam waale moron jaam hiire mo jaam weete wonno ko eɗin mbaɗi surtout ko Abdoulaye Hammady Sall ay ɗoyti noon joon ko joone kabaruji ɓurde tengtude nder no yontere sikkela en mbawa heɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international ene wayno oɗo sahe naata to banggue dawrugol ko wiite hono politique maliga ko ɗo sahe no wayno kankone o holliti o wi ɗo ene hono summugoji hoore leydiyankagal garo hitani ɗi ujunaji ɗiɗi nogas enayi wayno kanko jiɗɗo jeeyede e suɓitteɓe gam ƴamde hono lefol laamu ngol ɗum noon ko caggal nde ɓe banno lulde mabɓe mbino hono séminaire ko ndeno sarti ngollo ene ko ngol wono weltiɓe hen kol kadi wonɓe beltaki hen cifte bandiraɓe ta en wayno kanko maliga ga ko jeeya koye landa mbino hono jeppe grand parti e nder noon kadi ha joni koto banggue dawrugol ɗum ɗo ko Alhaji Macky Sall caggal wonande hono dawal tataɓal ngal ko mbiyen on troisiéme mandat beele ma won walla wonata e nder ɗo noon hollitama kala ɗo heewi hadde so jokkodire jandiyankoɓe ɓen noon keewide beele o mawoya dawal tataɓal ngal walla o yahata to nder banggue hono leyɗel mbiyetee pays ba e nder ɗo noon ɓo jokkodiro toon to banggue jandiyankoɓe ɓen noon namdimo holko jaabiɗo wiɗumen ko jaabaki nder leydi makko wona e nder leydi gondi o jabortinen ganden pamenten wayno kanko Alhaji Macky Sall e oɗo sa en wayno ha e oɗo kalten ɗo woni hen ko laaɓani eyyi ɗum noon kadi ko yetti hono guettoɗen gueɗe ka ko gueɗe jurbiɗe ha no fewi sanne ɗen gueɗe jurbinele wonande ko wiite hono magistrat mbiyete hono Bassirou Ndiaye caggal nde wmino to noon Siga Sor gam yaɓande to ene hono Podor duwoyade wonande duwonade kadi e salmine kadi wtihono bandira makko gorguilaɓe makko e nder ɗum ɗoon caggal nde mi jalno e lala gam taccude yaɓande ko wiite hono wuuro Ngoya e nder ɗum ɗoon hollitamiɗe wayno laana loccol ka ene wawatno kono hakke yimɓe jeeɗiɗo caggal nde laana loccol ka yowi kono hakke yimɓe jeego ene wayno ɗon ɓen ɗon eyi kañum noon keeɓi hen dadde kanko noon o jooɗima kira won hakke dumunnaji juɗɗi ɓen noonki andu holto won beele on wuuri walla o wuurani nden mbanon wonande ko wiite hono sapport pompier Richard Toll e sapport pompier wonande hono Podor e wonande dendagal kadi bandira meɗen subalɓe kankoo ɓe mbadde jungoye fano gam wadde feere fo eɓe gawa eɓe jiilomo e caggal no ene wayno o yalti seeɗa waftuji nayyi kikiɗe mbele hono banggue 16 heures ɓeɗalde nde ene wayno tawikan kadi ko série e joomi ko ɗumɗo noon hollitama e nder ɗum ɗon wonande muusi no fewi no fewi kadi yurminima ha no fewi ha no fewi sanne teskama kadi ne wayno kamɓe fo ndeɓe jole laana ka hay goto mamɓe ɓorno ko wiite hono gilet de sabotage gam ɓorna ko wiite hono wonande ɓornateri gam sawde walli mumen walla pittali mumen ɗum noon o waɗi ko to en nayyi e hono jaayen pendaw e ndel hono falde Podor bandiraɓe tedduɓe heeɗiyamɓe konko ɓe hettiyankoɓe jobbo TV international holto kuccu ɗolɗo paaɗen mbaɗat to jura jura ha tondina leydi Mauritanie oɗo saha ene wayno ɗiggata yuperay ɗiggata yuperay wonande ko wiite hono Mouhamadou Oubdou Abdoul Aziz meɗon ardadenaɗo leydi Mauritanie hitande ujunaji ɗiɗi jeetati faade ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi 2008 faade 2019 o caggal nde wiya nangui walla nde o laaminede wonno e beel mbaɗene walla nde wonno e jaɓɓere laamu nde e nder ɗo noon wayno o bonni ngaalu leydi ndi o batiri ngaalu leydi ndi o wonani goto kankoye dendagal walla yogue e wona jagore makko kono kadi kankoye ɓi ko wonande kankoye hono essikoɓe nangui leydi ndi ɓe ñaami kalisiɗi ha bonni caggal ɗumɗone kadi ko wiite hono heddikoɓe donguine paani caggal leydi ɗumo noon ene ƴeewe ene ƴeewe ene ƴeewe ha wonande kanko gas wande wari hen laamu caggal ɗumɗone nde wayno o nanguimo nde o nanguimo nde noon o nanguimo o wone ha joni o mofta nde o mofta nde oɗo saha ene wayno o yaltinama aha noon ko yaltinede haade ko juuɗa ɓendude ko mbiyeto liberté provisoire en wayno oɗo saaha ko toon tigui kanko Mouhamadou Oubdou Abdoul Aziz nder ɗum noon hollitama ɗo yeeso ko joɗɗo rewnede lawol cifne bandiraɓe ten wayno kanko Mouhamadou Oubdou Aziz oɗo saaha o yara ko duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ko kanko limno hono laamu mawliya ha joni bandiraɓe tedduɓe kedi ɗon ko jobbo TV international holo kuccuɗe holto paane oɗo saaha ɓen jaaha to enayyi to banggue leydi Côte d'Ivoire to e leydi Côte d'Ivoire ni e wayno oɗo ene dumunnaji walla ɗiɗo ene dumunnaji e kala saaha haluyine kewi no fewi no fewi hakkude leydi Côte d'Ivoire wona leydi Mali ɗon ko caggal capanɗe nayyi e jeenayyi soldat gomino to enayyi ndendadi leydi Côte d'Ivoire gam yaɓande to e bammi ko lamorgo ngo e nder ɗumnoon ndeɓe jippi e laana ndi wowonde ndeɓe palande wiya holko jeeyi sababɓe gari gani kadi ɓe keeɓan yamiroɓe naɗ leydi ndi ɗum addi haala ha no fewi sanne ɗum addi dille ɗoɗen dille kadi ko dille e gulaɗi e lukali
e lurondir hakkunde leyɗele ɗiɗi kalni ɗo jonɗi ni henna koye nder ɗon caggal nde maslaha waɗa ono maslaha noon wonande ko wiyete hono goto e yimɓe ɓe ganduɗa jaaɓe wonande hono leyɗele tawde no leyɗele kaw leyɗele ono kali hono fidel sara so ene wayno on ɗon ko jagoɗo kalfinaɗa kala ko yowiti e wonande caggal leydi o jaako leydi toogo e nder ɗon kadi wonande nde o joddi wonande hono ruɓe dusse on ɗon e kadi ko kanko roɓe dusse jafoɗon kanko roɓe dusse ene wayno kanko jagoɗo leydi togo kalfinaɗa kala ko wiyte e hono gueɗe caggal leydi caggal ɗum ɗon kadi nde o joddi hono fidel sara so on ɗon ko directeur du cabinet hoorejo leydi côte d'ivoire nawi hono alassane watara e nder ɗum noon hollitama ene wayno caggal nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewti ɓe mbi alla e sago maslaha waɗen maslaha waɗen mi jeeyi haaɓe pamodirde pamodirno e capanɗe nayyi e jeenayyo sallo tawi kalen ɗo joni hen tata goppa ɓen tata noon ko rewɓe koɗo sa no wayno kañumen duttima to e leydi mumen côte d'ivoire ɗum noon ko ballal allah e ballal e maslaha wonande maɓe mbanno citen bandiraɓete ne wayno ɓeeɗo en walla ɗeo sallotaji gombino to e leydi côte d'ivoire gam yaɓande lamorko ngo bamako ko ñande sappo lewru juillet ɓenno ndu hitande ujunaɗi ɗe no gasi ndeɗo hitande gonɗen bandiraɓe tedduɓe hade men yaade to e nayyi hono Angleterre jeen ha to e nayyi leydi wonande leydi wonande leydi jagoɗon wonande leydi Nigéria holko won toon ko kawtal tawngal ɗon kawtal noon ko kawtal walla mbiyen ko wiyte wono pottital tawngal ɗon pottital ko pottital tabital pourago mi jeɗi watta ko wiyte wono mawmodiral manngal ngal o mawmodiral noon e wayno won sénégal naɓe koyno fari silat ka ene wayno kañumen foof e oɗo saaha ene wayno ko toon goni e ngal o mawmodiral noon komi ƴewte wiyte hono gueɗe ɓurde ɓurnaɗe e kadi ko nafata ko wiyte hono banggue pulago ɗo saaha ene wayno ande bangi o bangi yoga e bandiraɓe jeehi toon nder noon ene wayno hono monsieur le ministre newe hono Abdoulmalal Diop ene wayno kankone ene ɗaminama o yaha toon kono oɗo saaha en cowata o laaɓen bela o yeehi walla o yahani kono noon omo jeyanoon kam yimɓe fotɓe yaade ni hen ko awonde foof tawde jurnani dande ɗe yewtani weeti weeta noon ko heddi e jaama so weli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ene wayno ñande wonde ma en gattoy ha ɓeydo o yaaje so ɗumeni bandiraɓe teddu mbaɗen jura jura jeena ha toni to banggue Angleterre ene wayno toone kadi ko wono musiɓe baɗɗo ono musiɓe baɗɗo noon ene wayno ko wiyte hono ustare mawne nde ustare mawne noon ko wiyde ko wiyte hono lamɗo lamɗo debbo biyeteo Elisabeth Dimo ene wayno kanko o sankimo sankuɗoduuɓi capanɗe jeenayyi e jeegomo caggal nde o wone jappere laamu walla kon ko wone e laamu kerwana hakke duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o wone omar laami e nder noon ene wayno koreji makko ɗi natti famde hono ko caggal nde o nawa to en nayyi hono safrirde mawndu on ɗon nokku wiyete ko balmora e nder leydi écosse ene wayno ko ɗon gila nde o yalti e on ɗon saaha ha ɗi o sanki nde ɗo taw ɓe notti famdemo nde wonno taw kadi fuɗɗima nayiwde ha no fewi ha no fewi caggal mae wayi nde ɗon sankare muusi dendagal bandiraɓe kono kadi muusi alhaji makisal hoorejida leydi sénégal ha no fewi ha no fewi sanne bandira teɗo allah jarama jarama saago allah saago mboɗo ene wayno ko ɗiɗo kabaruji wonno ɓurɗi tengtude e ɗo enayyi hono jobbo TV international saago allah saago moɗon kon wonno Abdoulaye Hamadi Sarr.